hayyo mbo anda ko gongo mi ondo sabo ko on mbo ala ko anda wi kala gandudo ko andi ko buri famdude e ko anda ndeke mbo jiida fo anda wonko woni dow ko andi ko te taw anda andi tan ko on mbo ala ko anda keddido fof wonko anda kono e nder dum kumi anda wonko ngandimi a anda holko ganduda kumi anda maki hebi doze manda dum kay ala mbo anda habru mbo anda o ko lamda amen minen yimbi kono wana onon gertode sabu on ganda dum non gondo non komen mi habru min ko dum addimi bismillah bamum chop holko hesdi hande e nder majji bande gede kewde ene tenti e nder jayleji men holgel hen gedel gotel tan gel burda teska so wono les sillons du second mandat ko fodore edi tagore ko yo won jum won hecci woto won bo wana jum won ko Allah dey won e woto won habru ko dum aduma e wiide journal Le Soleil son excellence wondi nyaloma hanki tonto jam nyaajo e yeso jomum kono kede e besngu mum soko jabde e dolde e berndi mum fibdi no jogore wadande besngu mum ko fawi ko e dow balabi mum so dañi ko dum woni anni mum woni sababu ko mawde leydi hade hunde pop jettudo jomiraado soko nanuru dum e nder berde bibbe leydi Senegal naabe soko keweni ndi wotande dum e nder temedere kal capando joy e jeetati piccal nawgas e jeegom umbo yet umbo yonno nde do hoolaari nde besngu ngu holimbo ngambo waaw jokkude ko fuddino ko gollade kono kede o yetti o jarni ben be cubakimbo cubi subade goddo mbo wanamba do wi kay gongo mumen ngoni gornam ngurdam ko subngu la vie ne kon soit ko dum maki fami woni sababu widembo kanko ko besngu leydi Senegal nu pop o woni lamdo mumen kono kede o yetti o jarni mawbe leydele arnobe notade dumbe ollo joro mon jorom kono ko mawde leydi mo journal Le Soleil wi men festitini jaadigal mum e dedo leydele be mawbele mumen tawterano soko wiide mabbe jokkide e yilade yilinade Afrique men jam ko jam burkal ka wana jam mawde leydo wi mi bismi mumon e indi besngu leydi Senegal e kubal woni sababu journal enquête wiide men ko mawde leydi jogiido fandare wattude leydi men Senegal zéro décès e odo manda mum dimmo Senegal dañi ko miiji kono non ko mawde leydi puddido didi mum do yidde rewnude leydi men Senegal fewde tonto den hunde nodde tonde bamtari kono vox populi kanyum jofimo bandale nayi dio jofi soko wiide mo tekkino o sappoto dum e ngal do dawal dimmal ngal den e boore plan Senegal émergent 2019-2024 Maxel wi tini mankende mankude nde mo eto sukkude den guddi soko jofade e nder mumen mo toppide jangde leydi men dum ko go mo toppide no sukabe men kanyum e rewbe men dañiri golle kay ngojoje makka garwunide jiya dum ko didi gongo ko cukago mbo humpa jango leydi mum yo ƴeewa hande cukago mum saba janga wana nayeɓe mum dum non woto weltinde cukago mum belna fewoyi jango mum kon so boni cukago mum e natti wawde mangu mum jogorane fewoyde jango mum jokkumi cukalel rewɓe ɓe journal 24 heures wimen o wi yimɓe mbawa ɓamtade ko alda e mumen debbo de ko hunde ɓoyde jibinanat jibunowo e jibnanowo yo walla ne jibniri e no jibniniri beele kala ko jibinano firta yallah suur amin mawɗo leydi o wi yejjetani hay goto mo toppi gurnameje men ngam goto fof no dañ gurdam moƴƴam jubbuɗam belɗam woni sababu ni jofademo wiide mo o darnu temedere ujunere logement e nder duuɓi makko joyi ndaw huɓere maki mbasa yejjiddemi fandare nayɓiri nde ko wiide mo hesditin administration mo leydi men ngam no ɓuuri yawde ha ko yawno saabu yimɓe pewi kay ɓamtari to fannuji fof ha tengte fannu cellal ko joofi ko ne yaaɓiya kono ko fayi ko fo hejjata e barmi trewa trepta pop ko mawɗo leydi e wiide observateur kolliɗɗo ma dar dado lang e oɗo manda mum ɗimmo Macky de les vraies ruptures pour un nouveau Sénégal e wiide vox populi o erima yimɓeɓe fewde e dental ndo gotenegal arat weddo kaƴel mum lamɗam e barmi o ko Sénégal kaƴel lamɗam ko miiji mum bel eɗen dañ Sénégal moƴƴo juɓɓuɗo dewɗo lawol payudinɗo woni sababu omo hesdutin ngoy erago ngo erino lundiɓe makko fewde e kaldigal kalka haalda adan ɗiggi foftin bat kono yewtere noddiga famodirde mawɗo leydi o wi la budde yimɓeɓe jewta o wi omo tini omo jaɓi omo faami omo andi ko fawi ko e dow balaɓe makko sababu ni kanko Sénégal woni kay ɓernde makko gongo ko yiddi wara kas gañgu woni sababu siftordemo on démocratie mo leydi men mbo wi ko moƴƴo yo reene ngam ene heddo e wonde mo wonno o gaynir haala makko soko wiide ko gonga ko heewi waɗama kono eɗen mbawi wadde ko ɓuuri ɗum se en tinnimo woni sababu yo tinni gotel watte sappo watte nawgas watte temedere golle ɗe yo jokku woni sababu ko mawɗo leydi mbo journal Dakar Times wimen o mawɗo leydi mbo yi faami hunde fawande nde e dow balaɓe mum gila law ko andude hunde ɓuuri majjude ɗum maɗode kumpo ko koyɗol mumu
mumen hoydo no hoydo kono anda mi anda jok ko gasan non gasi mawdo leydi o wondi kono ko mawdo leydi gondo mo journal women yoga e lullibi njiya ko ton ngarani woni sababu ko huuni jolande ali nguy njaay cumberel soko wiidi no haawi dum no metti dum te pourtant gote mabbe kala tottam bismangu mum teddungal dasetaake ronde kono ko lullibi be coyni den kan kongudu gote mumen notitodo Mamadou Lamine Diallo lollirde tekki biide lulnibe pour que ummade kabiye ngey hare yewtinge e gaz so wana dum koko majjat woni sababu nati hen kongudu yoga e tawdiranobe Ibrahima Sall leader mbo model biido Macky Sall andini yimbe e nyaloma hanko wonde ko kanyum wona lamdo mo yimbe ponnowo wadde lamdo Ousmane Tanor Dieng hasasete wiina mawdo leydo wiini ko non tigi la budde yimbe fof nden joddo pewjide hay sen nendir so nendirtane buri ko welde be mum na andi ko fadi dum ko boyana toni den kongude alintin kanyum gartude e jeytari institution ngaji leydi men do wi la budde mbahle kestetine wasa wadde heede soko neddo gotan jeydi dum ngam biddo leydi Senegal naati kala ne hebe gedal mum e odo pétrole e odo gaz o mawdo leydo yo rendin jiyande yimbe be sababu din entreprise aji dillode e pétrole buri hewde dole e laamu ko ma yimbe nden no mbaw habare nden hunde yo yimbe pam natti wonde Macky Sall battado woni président élu ala wonti Macky Sall laamido woni président de la république ko wondor heddino wondama gasi saba badado ko oy mbusuwano jodade kono jodido ko on bornado on cak rutti wondi ko wondore nde fadano woni sababu a partir de nyaloma han mandama ka dimmo fuddima so tawin wonno ko duubi joyi wonti duubi nayi e nyalomaji temettede e capande jeegom e nayi min pamani hitande arwininde nyalomu ustime hen keno usto beydata ko reftare hen ka gas madode ha laaɓa cer wotay goto heppan janggo mum neddo ne yiɗi ɗum kono ene boni e mum kono woto jejjiden ko mawɗo leydi mbo conseil constitutionnel joƴƴini taw kay gerdugol Pape Oumar Sakho mo journal o quotidien wimen joƴƴini bo nyalawma hanki woni sababu ko hanki fuɗɗi manda mum limore fuɗɗode mum ko goo ɗiɗi tati nayi ha heɓide haadi yo jogoro jam amin woni sababu ko Pape Oumar Sakho mo journal o wimen kañum ne régli compte uji mum woni sababu widema ɓesgu leydi Sénégal ngu woni suɓingu son excellence sababu ni taux de participation e nder temedere kala ko capande jeegom e jeegom wotoɓe ɓo wi wotanteɓe no poɗɗumen hormade sabu ko goto joƴƴini gotnaɗo donc wotnoɓe so gotimbo gotani wotɓe gotnani mbi potano wotande mo gotani wotoɓe yo kormi mi siftiri aadi hakkude colon Alimatou Dia mbeɗa siftoro e ngol ɗo dawrugol batu colon mayno kono heege kono hay godel hen ala bibji ko diwiri saabu heege te jewtanno ha miijo aran ɗumen taw saaha maaro goto no woni dow no yewi dow lekki kono hay goto mabɓe ala bibji ko diwiri gam yaade toon ɓe cakki feere soko nenodirde goto fof yo addu sigu mum ɓe dokka hen colel gotel yaha to dow saaha maaro to yulu less gabba ɗe mbaɗa jor jippo ɓe ciha do ɓe pamodiri e ɗum goto fof itti sigu mum ɓe totti hen colel ngel ɓe mbino ngel diwi yehi haata saaha maaro to oli e waɗa ko wiyano soko yulde jiimi e saaho dow jamfo joli ɗum ko sifu mbo tawta e nder mum gueɗe tati to saaha marto ko poste colon kon ko wotoɓe siguji ɗi ko carte électeur uji ay gonɗo ɗo woni ɗo ko wotoɓe joƴƴin ɗum ɗo woni ɗo taadi ko noon woto yejjite wonnoɓeɓe ɗo woni ɗo yo siftor won meɗnoɓe wonde ɗo woni ɗo haɗo wonde ɗo woni ɗo ko hande o woni ɗo woni ɗo mo nattoye wonde ɗo woni ɗo woto hay goto jamfa wonde ɗum hande ɗo woni ɗo woto yejjita hanki ndo wonano ɗo woni ɗo wallunoɓam ha gonɗa tinno yeccit ɗumen mi haɗɗo saabu hay min wonmo tottimi sigam yo ya dow yuloy yehi kono mi ɓooyi fadde de koko wontinimi koyɗol muumu ko happa pararararara tan e ille ɓe radio Teccan mi salmoni